Tufnde windiyankoɓe. Tufnde windiyankoɓe Ko yewtere nde Gollal Media waɗanta on yontere kala e oɗo sahaa. Gollal Media. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media, min calmini on, min bismi mon e yewtere men taw ko yewtere nde noddirten Tufnde windiyankoɓe taw nara heblanden ɗum musidɗo mon Salif Tall ɗo e nder haalirde men Gollal Media e ballal Allah en garti gam jokkude taw ko taro meɗen go mbaɗannoɗen e deftere nde noddirten Inɗe Aadi Subboo e Gunndoo taw goppirnoɗen taro men ko hello 108 ko ɗon tan hande ɓamtirten gam jokkude taro ngo. ɗum noon hettiyankoɓe haalirde Gollal Media, bisimilla mon e kettogol. Gollal Media. Tongode 4 3 1 jeeɗiɗi joyi ɗiɗi titode mum baccoje aslije. Inɗe asliyankoje ɗe kala ina hasi tawa ɗe jogii baccoje goɗɗe. Heddo non ganden walla mbasen won yeruji seeɗa ɗi cuptiɗen tonguɗen e hatumere londe. So tawi ko inde Sara Hammadi woni afo, waccore mum ko Neeli, Dikko, Dikil. So tawi ko Samba, waccore mum ko Bacca walla Ciila. Demba, waccore mum ko Cillel, Ngañ, Njerel. Yero, waccore mum ko Bello, Belel. Paate, waccore mum ko Ngunaba, Kodda. Malal ko Sewndu. Sira, waccore mum ko Dikko, Dikil. Kumba, waccore mum ko Mburi. Penda, waccore mum ko Njabu. Takko ko Jibel, Jiba, Olo. Dado, Gulo. Gollal Media. Tongode 4 3 1 jeeɗiɗi joyi tati titode mum baccoje jikkuji kulliyankoje. Ko alay sago kalen inɗe kulle paweteɗe e yimɓe taw fandita hen ko yerodirde jikkuji ɗen kulle e yimɓe. ɗum non kadi fawoto ko e pine, kono kadi ɗo gandeten ko sifa mo fulɓe Fuuta toro kewi hutorade o. Daga so neɗɗo takkanama inde nde fandita ko sifede e mum kiram e ñadre, inde nde heewi fiyede koye toñgol, yano e ko nandi hen. Yendu ko neɗɗo kewɗo ɗoygol walla gonɗi heewi ɗakkanede inde nde. ɗone kadi inde heewi fiyede ko e toñgol, yano e ko nandi hen. Cewngu ko kullel ñangel, kañumne ko joom ñadre fakkinde heewi wiyede ene ñaaɗi no cewngu ni walla no daga ni. Inde nde heewi fiyenede kono jarfugol walla e bakkagol neɗɗo beele wiide o hulani hare omo suusi. Ko jambareɓe walla mbiriwji keewi waccorede inde nde. Mbarodi, mbiyaɗo ko mbarodi yiɗa sifede mum ko sembe walla tindam hono no cewngu ni. Mbiyaɗo ko mbarodi toñaka wiya ko jambaro cuusɗo bawowo joom sembe. Ngaari e nder pinal fulɓe kala ko sifa e mbarodi fof ina watte e ngaari yo won jambaragal, sembe, tindam, cuusal, hattan. Heddi bom ko inde ngaari ɓuri yajje sabu fanditade e mum martabaji towɗi, gila e gardogol, laamu, lefol, joom konngol, joom geɗal, kulaɗo, galo, gando e ko nandi hen. Ñiiwa ko e mumanteri mawɗe balli tagodi ina hasi biyaɗo ko ñiiwa woni ko e toñede. Heewi tan wonde ko neɗɗo kewɗo ɓandu kono mo tiiɗani. Jeyi woni jeyyal. Jeyyal ko kullel
ndiwri kulngel reedu so eji dillon seeɗa tan tawata ko faftima diwi naati e ladde wiyete neɗɗo ko jeyyal tan ko tawo o suusa haydara jawɗo jertade wadde ko sifa toñirteɗo wojere ko labti hen ko tindillollini wojere ina joɗi kono e jaati jarriboji kollitani ɗum ina woodi kulle kewɗe gatuleje ɓadiɗe neddankagal hay yimɓe batti tumde ɗe hakkilantagal ha tengti noon e baaɗi e dawaɗi gerlal ko tumateɗo cemdam hakkille heewi noon innirede yeru kongi kaari kay ko gerlal tan kaari ƴoƴi e le gerlal mbeewa koli ko an woni mbeewa firtata ko aɗa heewi haala aɗa lemsi wonɗo neɗɗo kadi wiyete mbeewa taw fandita hen ko famɗede mo haaju wadde ɗo toñange sifa jennugol mbaalu ko salotako wiyata waɗata heewi ɗakkanede inde mbaalu neɗɗo mo heewani dilli ala ko saloto to wirda fof ko toon feewi wadde inde nde ɗesata ɓurde ɓadade ko wonde toñirde hayso tawi noon kadi ina yaaji konngol mbaalu Allah cifotongol neɗɗo nehiɗo jam yamo golal mija domburu neɗɗo biyaɗo domburu ko toñaɗo firti ko ngata wutta ko momana ko feññinta ko wona ɗum o gollata les on jikku ina ɗesa badade naafige cilal andira ko diftade coppi ɗo weeyi tumande hakkillaji ndungtiɗon piyanoɗo helmere nde wiya ko gujjo ko diftatoɗo kaake janane gertogal neɗɗo gertogal ko neɗɗo mo yuɓɓani ɗo ari fof jiibaɗ ha jiiɓo nde wonno gertogal andira ko wawde weddidde leydi e kurjuru e tekke dendinaɗe ina yilo ko ñaami biyaɗo gertogal ko toñaɗo fowru ngel kullel hono no wojere ni darji koye tindi ko fowru woni cillel demba heewi ɗakkanede ko puydam e mbemdam ko nde inde wattorande no feewi e yano hakkunde denɗiraɓe moni kala ina heewi wiide den ɗum ɓi gorgol fowru kañum ina wiya noon hoore mum tumade ari ñuuje ɓi kaawi mum hayso cillel demba ina toñirene sifa yano o ɓuri yajje ina jokkira en ɗam no feewi wandu nde wonno e hakkilantagal ina nangira wandu ko waynduno neɗɗo kullel ɓurgel badade neɗɗo to bange tagodi e mbaadi ko ɗum waɗi wattete koye neɗɗo yiire ŋakkande nde kala koye bongol mum mbaadi jeeya biyaɗo way kono wandu ni firti ko ina boni ngari no feewi ko coofɗo ko toñaɗo boyi e nder hakkilantagal nangira boyi ina yaawi ko dogata so eji hunde tan tawata ko faftima dogi konngol kaari remi ngesa boyi firti ko dogi en paami wadde ko toñiraɗo jawɗo dogde wiyete noon soore ina wawi yaɓɓede tawo dillani daalani ene wiye wonde ko ma laaci mum yaɓɓe tan nde laawo soppa ko yaɓɓi ɗum ko ɗum noon haaloɓe pular ina batti siforade ɗum koye ɓalewagal reedu kono kadi tawa deƴre mum nde ina wawi bonnude sabu soore ina tooka mbabba biyaɗo noon mettintu sibo paanditoje mum ko toñange mbabba nangira ko wemre majjere wawde munje piggal lepte e ko nandi hen ko ma wonki mum huɓɓe tan nde jaɓa wannede wadde noon ko tumaɗo hunde e ɗi jikkuji ma kanji fof heewi toñirede noon eɗen gandi kadi ina jikkuji mbabba hewde muñal rawandu biyaɗo ko rawandu on wiya ko ina jaasi on wiya ko teddani teddinta yirete tan ko geɗe pamaro neɗɗagu ulludu hono no ndumsa ko kullon duccit kon firti ɗum koɗo kon keɓi fof kon coofat walla kon kuwat ɗum waɗi so wiyama kaari ko ulludu tan
firti ko teddinani laabal o hoddi koye kurjuru ha tengti noon e taare e kuudi sammunde ko haalete e sammunde ko en jaribaki beele wona darol tan wiya ko Allah e mum labde reedu so liwre yiɗi ñamde ɗum sammunde nde ajjoto giye mum ketta less reedu wona dow beele webtinande ñamede ɗum nde ɗum waɗi pular wi kaari ina laaɓi reedu elle sammunde golal mija gelongal heewi siferoyde no gelongal ko belɗo dande e jime walla e jimdi nde wonno ko ndiwri belndi dande e te ina heewi ko gelooɗe jaadinta daade ha lolliri daade gelooɗe woni yimɓe gona e yimde ina jaadina golal mija ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde golal media sikkela en kanniɗo to ko taro meɗen e nder tongode 115 e nder deftere men Inɗe Aadi Subboo e Gunndoo taw ko yewtere nde mbatten e kala alhamisa e nder haalirde men golal media ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe en dokkodiraɗo aadi ha alhamisa paaɗo so hawre welede Allah ma en gartuɗo gam jokkude taro meɗen e nder deftere Inɗe Aadi Subboo e Gunndoo ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde golal media kamɓe calsalte mum yen gone nden ka gueno kirene jaam golal mija golal mija nde windiyankoɓe tufde windiyankoɓe ko yewtere nde golal media waɗanta on yontere kala e oɗo saaha